Si tawi tun ɗa anndi ko affaire karamoko yaagal wonɗa e waɗde, haray wakkilo hara ko sattan ma wo, ko sattan ma. Ñande goo, hara téléphone ji jama on sonaali ɓe inna ma kaari maayi. Hara a hewtoyaali yawmal qiyama, ukkaɗa ka qabru maɗa, tawa ya Allah, fow acca ma ɗon heddo ma an tun e golle maɗa ɗen, wakkilo hara ɗum waɗaali. Sabu Allahu subhanahu wa ta'ala no hollirɗen non, o wi'i en, "Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi." O jaɓata, o yaafata ko fes yo goɗɗo sirka mo. Jon non yahugol karamo ko fii sina yaagal, ko shirku wallahi wa billah. Haray ko teddungal maɗa an wonɗo waɗde on kan andi sa accay e sa accata. Haray anden kadi inconvénient ji wonɗi e muɗum ɗin. Go'o goo siɗa waɗde ɗum, andu ɓay to Nelaɗo maaki an on. Ɓe pottitike e ma. Nelaɗo maaki haray ɓe won, an on a jeyaka e mofte maɓɓe ɗen, an wonɗo waɗde ɗum on. Haray yo o tigi andu ko hombo jeya e muɗum ko sheytan. Sabu Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, sheytan ñande wo ñande, o adday danki makko ki waɗake ka hoore ndiyam. O accita ɓeynguure makko nden, o inna yahe golloyon, yahe tawon ɓiɓɓe Adama ɓen bonnon hakkunde maɓɓe. Kala e moɗon ɓurɗo waɗde bonnere mawnunde, ko on ɗon ɓuri ɓattagol lan. Seytaane ko ɗum wi'ata. Jooni noon si ɓe yahi, ɓe bonnoyi, ɓe arti, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki honɗum, "Yaji'u ahaduhum fa yaqulu fa'altu kadha wa kadha, wa yaqulu ma sana'ta shay'an." Ay, thumma yaji'u ahaduhum fa yaqulu ma taraktuhu hatta farraqtu baynahu wa bayna imra'atihi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Fa yudnihi minhu wa yaqulu ni'ma anta." Nelaaɗo maaki, ɗi fof majji si ɗi ari ɗi bonni ka hoore leydi ɗo, seytanuuji ɗin, ɗi ukkindiri, ɗi sowinsini ɓiɓɓe Adama ɓen, si ɗi hooti ka seytaneeru njandu ndun, ko ɓurata ɗum ɓattagol ton ko kala geru ndu haa sendindiri goɗɗo e ɓeyngu mum, kala geru ndu haa heli dewgal. Ndun ɗon ndu yaha ndu inna hannde mi yawno mi tawi kaari e moodi mum, maa kaari e ɓeyngu mum, mi wakkili haa mi bonni dewgal maɓɓe ngal few, ngal boni few, ɓe serti. Maa ɗum gorko on hannde kadi kanko e jiwo ɓe naɓida fes. Seytaane inna ko an ɓuri marde pawa, ko an ɓuri waɗde golle moƴƴe ɗen. Anndi an sa tawaama haa dewgal goɗɗo jiiɓike, ngal lancike, anndu an ko seytaane o ɗo gollanɗa. Ko an anndi non kon to seytaane naɓata ma ñande tawoyɗa Allah subhanahu wa ta'ala. Haray annden kadi inconvénient ji mun ɗin, jooɗagol ɗo o, wi'a kañum ko ma wona baata. Hara ɗaɓɓirgol, weltinirgol moodi muɗum no Allah jaɓiri non. Ko yahugol waɗa karamo ko yaagal, ma ɗum wonugol e fenugol ukkindira sina ma e moodi ma, ma ɗum goɗɗum ngo anndu ko Allah frappirta ma, ko ɓen ɓiɓɓe ɓe wonɗa heɓande on gorko. Buy e maɓɓe Allah waɗata barke maɓɓe, ko ɓuri heewde ko. Wona huɗugol mi woni, ko yewtugol réalité ko jama on vision kon dans le monde. Ɓen ɓiɓɓe ma ɗon, ɓen ɓiɓɓe on waɗowo ɗum, yo anndu o moƴƴini ngurdam makko ɗan kanko sonnaajo on fii wonugol baata, fii laamagol ka galle, kono ɓiɓɓe makko ɓen ɓe laamoytaako. Ɓiɓɓe makko ɓen ɓe fewjoyta. Ko ɓuri heewde kon ɓe wonay bandi. O heɓay ɓiɓɓe rewɓe ɓe wonata e dewle, haylotooɓe. O heɓay ɓiɓɓe worɓe tawa ɓe wonata ka moƴƴi ka fewjete. Bal ko ñande wo hiɓe naati kaso, hiɓe perdini jawdi goɗɗo, ma hiɓe heɓi problème ji. O sonnaajo wona o naɓeede ɗa karamo ko. Si tawi o muññanike Allah, o yottaaki ko ɗum waɗi haray kala annduɗo dewgal muɗum ngal no bonneede ɓay o hoolaaki, o annda 100% si ko sina makko ma sina ɗum. Hay si mo hooli ko on, wona ya yotto mo an. Ko ya laaɓan Allah, fewta Allah, toroɗa Allah. Ko Allah woni waɗɗo giggol ka ɓernde. Wona karamokoojo. Donc, an si tawi ɗa waɗede ɗum an sonnaajo on, a immike an kadi a wi a yottoto sina ma, a yahay an kadi karamoko, ɗa anndi karamoko kaari, ma a yahay waɗa ɗum ɗo e ɗum ɗo, Allah acciday on. Parce que haray a hollaali Allah an kadi ɗa hoolori mo. Kono si tawi an o sonnaajo ɗo, a muññanike Allah, a jooɗike, a fewti Allah, a anndi goɗɗo no waɗde ma ɗum ɗo, a fewti Allahu subhanahu wa ta'ala, a wulli ka makko kanko Allah, Allah on waɗay barke ɓiɓɓe maɗa ɓen. Hawnaaki o sonnaajo lo'inaaɗo mo considéraaka ɗo. Ko ɓiɓɓe oɗo ɓen laamoyto, ko ɓiɓɓe oɗo ɓen remplaçoyta gorko on ka galle, ko ɓiɓɓe oɗo ɓen nafoyta hay ɓiɓɓe o sonnaajo wonnooɗo waɗde ɗa karamoko. Idan si tawi ɗa faala ɓiɓɓe maɗa ɓen barku, yo ɓe fewju, yo ɓe ardo, yo ɓe remplace baaben maɓɓe, ko moƴƴi kon, haray a accay wullingol sina ma e hoore ko boni. Bal hollu ɓiɓɓe maɗa ɓen sina ma ko neene maɓɓe. Ko ɗum haanuɗa waɗde, sabu a annda ko hombo e moɗon sakkitorta ɓe. Hollu sina ma ɓee ɗo ko neene maɓɓe. Ƴetten ɗo e qissa gooto pet heñaade darnen haala kan. So ndaari Annabi Ibrahima alayhi salam, fii tun yen anndu moƴƴagol hakkunde sinaaɓe. Ɓe jombuno sonnaajo gooto. Ɓe wondi e makko haa ɓe nawyi, kan kadi o nawyi. On sayi o heɓaali ɓiɗɗo. E nder voyage ji maɓɓe ko ɓe watta kon ɓe okka sonnaajo, parce que mi fala raɓɓiɗinde fii ta vidéo juutu. Ko ɗum hatta adden aayeeje ɗen janngen, sa no aayeeje no ka Qur'an. Na'am, ɓe okka jiwo on ari, ɓeyngu maɓɓe inni jooni jombu o ɗo. Ɓay min mi nawyi, no gasa min si mi heɓanaali ma lonto, o ɗo heɓante lonto. Annabi Ibrahima jaɓi ɗum, ɓe jombi on sonnaajo on. Ɓay ɓe jombi mo, ko on jibinani ɓe Annabi Ismaila alayhi salam. Man tasoro Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Annabi Ismail, on Annabi Ibrahima ko annabaaɓe. On sayi ɓee ɗo ɓe jibini Annabi Ismail. Ɓay ɓe jibini, Allah wi ƴettu o ɗo boobo e ɓiro makko, naɓa mo ka Makka, ka aynde, ka buruure, accaa ɓe ton. Annabi Ibrahima waɗi ɗum. Jooni non ɓay Allah weltanike oya sonnaajo arano on. Geste mo o waɗi on, kanko hari wonaa karamo ko fiyo ɓe, fiyo sina makko perdu o wonno. Bal ko yo Allah okkor sina makko ko wuuri barki. Allah wi ko an, Allah imminoy malaika ɓen, hiɓe fokkiti halkoygol yimɓe Annabi Luutu ɓen. Kono o wi, "Rewe ka Ibrahima alayhi salam, njaatigi an. Andi non mo, mi weltiniri mo wonde mo heɓay ɓiɗɗo goo kadi. Mi hokkino mo Ismaila e ɓeyngu makko arano, kono mi okkay mo ɓiɗɗo goo kadi e ɓeyngu makko mawɗo nawyuɗo on. Mo o tanɗini on jibinta fes, mi okkay mo ɓiɗɗo e on." Kon ko hombo wonno? Annabi Ishaqa alayhi salam. Jon non kon to mi faala, point hombo mi faala en vision ɗo. Annabi Ismaila ɓay ɓe jibinama, ko kamɓe tu wonno annabaɓe. Allah sifanaki en annabaɓe goo artuɓe ɓawo annabi Ismaila. Idan ka sengo ka biro maɓɓe kamɓe, ko nelaɗo tun artuno annabajo. Nelaɗo tun artuno annabajo. Sengo ka annabi Ismaila. Mais oɗo sonnajo mawɗo on, nde o moƴƴinno geste on, o ɗofti modi makko, Allah okki ɓe annabi Ishaqa ha gasi. Tawi ko annabajo. Ɓen ɗon jibinoye annabi Yaqub, annabajo, yani ɓiɗɗo maɓɓe on ba, tanirawo maɓɓe on ba, annabi Yaqub. Allah wattanoye ɓe annabi Yusuf, subhanallah. Ɓe ɗo fu ɓe woni annabaɓe. Ɓiɗɗo on, tanirawo on, jatirawo on, ɓe fof maɓɓe woni annabaɓe. Bal annabaɓe buy ko e leñol maɓɓe ngol ari. Annabaɓe hewɓe, annabi Musa en, annabi Dawuda en, annabi Salihu en, annabi Yunus, ɓe ɗo fu ko e ngol leñol ɗo ari. Ko e gorol annabi Ishaqa ngol ɓe iwri, ka annabi Yaqub. Idan ɗum ɗo fu ko fi hon ɗum addirɗen, ko fi tun en andu ko hanani sonnajo ko yo ɗaɓɓu ka Allah. Wota ɗaɓɓu ya laamu modi ma, wona ɗum hanan ma an sonnajo on. Ɗaɓɓu yo modi ma weltanoma no Allah faalira non. Kono wona ya wullin goɗɗo. Haray ko ɗum ɗo faalno ɗe yewtude, video on juuti moƴƴa, est-ce que sago an haray détail no ko ɓuri ni, ko haray en andintina e jama wallahi. Kala waɗɗo golle muɗum, kañum weltotako sina tuma goɗɗo wulli. An ko sina ma wulleta ɓittine, hayke to kon no weltinama an ka ɓernde ma, annduɗa mari probléme molanaɗo yeeso Allah sa tubali accuɗa ɗum. Haray yo jama o rento ɗum, si Allah ka okkorima modi, no wodi woɓɓe goɓe Allah o kaka, Allah newnanali jombede. Si Allah okkima modi, a newnanama jombede, a okkorima kadi sina, jogo sina ma musiɗɗo ma, no mettani on nongo e fii, kono sa nafatamo ta lorrumo kadi. Si a nafatamo ta lorrumo, ta añam mo nafa ko iwrata kon e modi mon, sabu ɗon fota ɗon tek onon ɗiɗo. Haray ko ɗum ɗon marnuɗen ko yewten, o yaafoto so tawi haala kan tuusi goɗɗo, kono ko ɓay tun woɓɓe buyno wullitade ɗiɗo probléme ji, ɓiɗɗo en waɗo ɗo audio no gasa, Allah waɗa o nafa woɓɓe go bismillahi taala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin, kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidun Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.